yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi en to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗi RFI Fulfulde jamala wale mon bisimilla mon ley kabaruji ɗi e oɗo subaka alarba. Sénégal université ji leydi ndi no goni e caɗele mawɗe o saaha ɗi fitinaji puɗɗi koye alhaali yidde laamu ngu ɗum woni waylude bourse uji janggoɓe ɓe. janggo goto maayi hen inde makko ko Abdoulaye Ba o maayi ko ñande 9 lewru ndu gonɗen to Ziguinchor kam worgo leydi ndi jangde nde dartinama syndicat ji ɗi no noddi e yewtere. Sénégal ko ɓuuri laaɓude heɓama e mayde Abdoulaye Ba wona daraniɓe ndenago saabi mayde o suka janggowo to ICAD e wi procureur ko diwɗo immorade étage uji 4 ɗum saabi mayde makko ɗi konguɗi procureur fawi koye dow tefoje ɗe police et gendarmerie waɗi mayen keɗo moye ley kabaruji ɗi. lewru koor kana mbiyen suuma e fuɗɗima e yoga e nder leyɗele e nder adunaru ndu fodde balɗe capantati walla balɗe 29 julɓe adunaru ndu horan to Côte d'Ivoire kam ko hande alarba ɓe puɗɗi ɓesguji leydi ndi heblima natugol e ndu lewru teddudu waɗandu barke gila hanki kikiɗe. noltodiraɗo men to Abidjan waɗani en jillu e ɓesgu woturu gam ƴewde no o alhaali mabɓe sifori. tedduɓe bisimilla moon.